kape ari tekkinde posuji mon onon yidbe moftude e hutrade kopreji mon cadele mon gasi halabi cerra ya play store wala google play mbada télécharger kape keba application ma posma tekka kopreje pofta kape ngande ko kanyum buru webde do ender leedi senegal to banginel dugol kalis hay mbudo ayobata tirade kalis hay mbudo ayobata mbele kape ko don haadi mbien ala so tawi ko auto ma jogida ari station gaji edk asodi gasoil do da yobdi ujnere kala ko temedde jenay mbudu njobata wala nadda ko e boutikaji amen low price kala ko ciodda njobirda kape ene jogi ko ustantuma to bangi ganyari posma wala ko jollof chicken ciodda fof ene jogi ko ene ustonoma kape ina tawe e der reseau ji mum din station gaji edk gonde der jokli senegal kala e kubal wat télécharger kape njeya horema njeya jawdima mbemna ngurndama Assalamu alaikum wa rahmatullah bandirabe yebobe ayaw Piindi TV won bendir leedi Senegal haye bobal leedi onon kale kubal on chalminam on jettam on bismama ko yiwiti plateau modon robindo jaydeji hande ko alkamis golewru juin hitalo jinaadi den waga setati joni joni paden koy jaydeji leedi men jaydeji leedi men e odo subaka alkamis hande ina wayno ngari ko yiwiti tobbe didi tobbe adnernde ko jalok puddado hanki jalok national pudida hanki tonto galle lamor goto kono kadi ne tawe hen verdict padado hande verdict woni nyaawore hakkunde Ousmane Sonko e Adji Sarr ko hande nyaawobe so tawi waylo wayloji godani jogori tigi hokkude ko nyaawi ko e ko jogori ko libde den nyaawore yettu jaayinde enquête den jaande ne wayno ari ko yewiti no be mbiri e gal kaldigal ngindiwal pudingal hanki tonto galle lamor goto be mbi ko on dialogue sans tabou manam ko yewtar ne ganduda alda luggude demgal kala tan ko futi yewtede ko ma yewte ton e on tuma non maw leendi Macky Sall holiti wonde ko kala ko ben jidi halde yo kal hay al hari 3e candidature ina hen jeya no wiri tagal modum non o holiti wonde o yonani seppoji batteddi e der leedi ndi hani e pitalen keddo hen kono o lawji halabi cer force de defense et de securite be wi so wonana kanyumen ne wayna gedde ma burdo jibade tagal modum non be garti ha joni e ben don acteurbe politique halbe yiddi mumen e on don dialogue lelgu mudum dum fof ne tawe hello tati e den jaandi enquête jaande vox populi wi ko guddidgul on don dialogue national hanki wonno tonto galle lamor goto be bi ko Macky sans tabou sur le 3e mandat mo leendi Macky Sall ene wayna logani demgal e den yewtere 3e candidature e wiide makko ina wayna tan ko dum don ina wawi yewtede der on don dialogue dum je sababu jaynen ko be mbi ko tabal hebama ummama e niwi nino manam mi wita ala iwam don hanki din tare woni maw leedi wi ko so tawi yimbe be ene jidi on don manda yo ngar namdomo gentiment manam namdomo tawi koy dow dere e tere tawi alda e fitina e on tuma maw jaban be ko be cohli ko dum woni ko maw leedi suuti hanki tonto galle lamor goto jaynde le témoin quotidien den ari wi ko tonto palais de la république hanki jalok mo ganda ko sans sujet tabou no mbir jiro na gardi bindol manam on don jalok de ala ko jonya hen ala ko haletaake hen to bangi kala tobbe soholande hen sabi non janen ko be mbi ko on classe politique holliti ngodjaaji mudum jogi e ko faté bangi on alhali ngon ko wonaka Moustapha Niass kam suba woni horeje on don jalok national Idriss Seck be mbi ko siftini mawlendi Macky Sall e ko yewiti e din mandaji makko didi di jogi di reggondiri e wodo saha no lawol ngol wiri Mamadou Diop de Croix Cheikh Bamba Dié kany menne be bitande ko jonnan he sele ngon ko leedi ndi wodo saha Khalifa Sall yiddi mudum tan ko yoben le detenu politique ko nangrabe ko faté bangi politique ngatché kotay besnguji muen kono kadi élection ngaji paisible woni élection ngaji labdi mojjuri démocratique njubine e sunguji 2024 kono dum ko be garti préfet de Dakar kaddo on don dialogue du peuple woni mo event kat yino yubinde hanki e boridi sabi non jane ko be mbi ko jalo goto wodi hanki do e der wuro lamor go Dakar jane ngindirnde lo soleil kanyum ne arti e on don jalo be mbi ko maw leendi Macky Sall hanki suuti ko ngudi tonto pare lamor go gal lamor go be mbi ko jalo ko o wi ko ey jalo ko ey o mo jabi kono dil kam o jabani dum woni dil no maw leedi ndi ne wayno hali hen ko heewi kono Khalifa Sall kadi kam ne arti hen holliti wonde
alestago question troisième mandat nané on don dialogue woni ko mawlendi jabani mako ko na dum ko be ngarti kede ha joni e lecture woni ji yande fatam lamirendi Idrissa Seck be ngarti e PDS bertuda hanki ngojaji mum kono kadi hali texte mo ganda o yiddu mo en tan ko yo khalifa yo Karim Wad labini halaba tiera sabi jenen ko be mari ko natal mo ganda kam woni Karim Wad ganda wari ko natal Khalifa Sall e Idrissa Seck wondude mawlendi Macky Sall tawi ko mosko moso yangu woni hakkune mabbe jaynde besbi le jour kanyum wi ko troisième mandat au cœur du dialogue manam au troisième mandat de ina tawi e derndiri kandon hala hanki tonto galle la morgoto dum wari be mbi thème de référence au lieu de thème de référence mbi ina way tan ko dum woni ko hala ton hanki be ngarti wi de wonde Khalifa Sall wi ko don troisième mandat ina foti jere e terme on don dialogue woni e tobbe dialogue o kono kadi jabol mo leendi Macky Sall wi ko kale kalko jiddon namdele kalko jiddon namdare kono yo yaadu e respect woni e ho e hurum e on tuma non o jopi don ko Ousmane Sonko janen ko be mbi do wi wonde woni yimbe cubi kanyumen ko bonnode republique ande pouvoir des pouvoirs te dum be ngona jabobi dum kambe lamungu ko on tuma non janen ko be ngarti edin ko guddi toñanno gomu F24 force de la nation be wi wonde on don gomu Khalifa Sall Dia elle ko gomu 3e mandat dum je sababu non salo kala hanki wonno koy jalde tiagal on don phrase woni gol kongol mawleedi Macky Sall kona dum be ngarti on don F24 yinobe yubinde contre dialogue hanki toto parcellisation ni be bi ko préfet de Dakar kanyum Salid Hamileedi sabi non on don contre dialogue lataaki hanki do e Dakar jaynde quotidien le quotidien kanyum ne ari on don dialogue national bi ko fuddore on don dialogue Macky sans concession sans on don chiffre mo jidon woni 100 manam tan ala ko acci hanke ko yuti on don fannu be ngarti e labinde ben don potentiel candidat ji sunguji tijadi parrainage ne hen 3e mandat kono kadi e ko yuti e yidde opposition jane ko be bi ko fof hanke yewtama tonto galle la morgoto hoy leddi Macky Sall wi ko kale hay tobere wote woto jonye kalko jidon halde hay alhali 3e mandat kale ma yewte kadi ma pamundiral hebe hen woni ko jaydi en ko be mbi be ngati reftu ko ngul mawleedi do wi wonde accata hay goto ina bonna leedi Senegal din ko ngul makore njaaji e hello sappo e der den jaynde witende quotidien le quotidien jaynde l'observateur kanyum ari ko o verdict mo ganda ina fada hande o do alkamis be mbi tan ko Sonko Suit FM manam Sonko gedde ne jokki tobe kutri ko inde sur beauté fin manam bele ma gas hande ko point d'interrogation namdal be mbadi hen e on tum non be ngarti e njaajendi labbitinde e ndirnderi on don procès mo ganda verdict mudum ne fada hande be ngarti kede wiide wonde lamu leni Senegal ni fibi jojjinode plainte fewde mo ganda kan woni Juan Branco goto e avocat ji Ousmane Sonko jaynde walfa quotidien kanyum ne ari e on don verdict mo ganda ne fada hande ton do chambre criminelle de Dakar be mbi tan ko Sonko face à son destin Ousmane Sonko hande de inana hucciti e jango mudum holno jogori wadi be mbi tan ko tout est possible be defti ko kongo mo ganda kan woni Juan Branco avocat mako kanko Ousmane Sonko jaynde sar quotidien ko don gudirten robin men jaynde ji hono kala subaka be ngari koy be wonbe joporde olympique de Marseille woni bitedo formas mendi pap matar sari iliman jay be ngari non e sifa moni fof hol ko jokondir dum on don club kona dum be ngari e Boulaye Dia brado opere e genou e hofuru tonto sair nitana wala tonto Lyon tawi ko tiagal ndew gagnino e marche batndido sabi non be bi ko kanko don Boulaye Dia ko absence mawdo detail mo ganda e match di ganda di ko padadi hakkunde leedi Senegal e dola Benin e leedi Senegal e dola Brazil goddum ko tawete hen ko Europa League tonto dundi Europe spécialiste suudi kadi kepti nawde on don trophée woni kambe wi tebe FC Sevilla ko hanki be pi AS Roma partiro bi tagal on bi partout en tum non jane ko be bi ko Sevilla yetti on don trophée der dubi joyi o wadi bi trophée ji jididi to bangi Europa League dum non ko hollidu wonde ko be fanyankobe e on don coupe bitede Europa League ko do uddi robinu men jaydeji e o do nyalawma hande joni paden ko e dawal gongal dawal meden hande kalaten ko ko yiwiti guddidgol on don galle media galle chaktirdo ni wiya Dakar media
tonto madina gunas den gandi ko do altine paado nyande joy lewrundu jogori latade kon haade den activité ji ngodi manam golle ne ngodi bangi heblude jandi yankobe e ballal fedde witende CJP woni convergence des jeunes manam woni convergence des journalistes ndiafudon pularophone tawi koy gardugol amadou baroba en wayno kambe jubbinto ngonon heblo jandi yankobe tugude didi lewru juin wala ni tugude didi lewru juin normalement ha tati ha nay wala tati ha nay lewru juin woni aseti alet inshallah rabbi pado o do weekend ha nyande aset nyande altinde wona gudirgul on don galle dakar media mo ganduda ko kopreje patam lamiji wada hen ko madi faye dindi ko materiel cembudo dum don kare woni ko lenyongol sohli ko en tout cas eden jarna elage abou ndjay mo ganda kam ardi on don galle kono jetsor keri do fay koy abdoulaye wala ndjay mo ganduda kanyum tigi yetti pellital yetti initiative wiide wonde mbro wadana wiyobe bimbe ko cohli ko ganda galleji honodi no jirtoni image uddi ni medanu yede e galleji chaktirdi to bangi wiyobe bimi dum non kanko bami dole e sembe mako fof wadde hen pour mbele leñal ngol ne yito hore modum madina gunase mbadi kubal ina wawa hebde ko sohli ko to bangi kabruji to bangi jewte patam lamije jewte dine jewte fannuji mbadi kubal kala bamtare hay ko nandi hen dum non so tawi onon saha dedo kopreje kewde badama hen galle darima yontine uddite ene mojji galle badano Piindi TV galle badano Piindi media daro hala dum daro kadi aussi yetta rutatidu ngalam nganda kan woni Alaji Abou Ndiaye rutatidu ngalam nganda kan woni Abdoulaye Wolle Ndiaye baddo jungo e jifa wadi ko heewi yaltini odo manam ngo yaltini godo miijo ngam walliddi nden don saktirde wala on don galle bitiro Dakar media ouverture biden ko le 5 inshallah rabbi tonto madina gunas Piindi TV heta hen tiagal Piindi radio ne heta hen tiagal sabaden gandi won jotindiral mawgal woni hakkunde Piindi TV e Dakar media Piindi media e Dakar media tan bien dum je sababu non so Allahu lamdo jabi delegation ma ummodo en ngam tawoyde on don immigration e gon heblo jandi en kobe mbele ina hemno on kalko kewar tonto madina gunas so Allahu lamdo jabi hono no wadno e Dakar madina gunas ma hono dum kadi wala ko buri dum wadi e odo ouverture Dakar media so Allahu lamdo jabi dum no eden biya yo Allah hokku hono di galle ji hewde e leñol ngol hewde Senegal hewde nokkuji kiwdi mbele bibbe leñol ngol ne baaw humpitaade tawi koy demgal mumen lamgal cer dum non eden jettabe den be balle juude batane modje eden be kadi yo jik be me ganda kanyum ngon ardibe on don galle woni Elage Abou Ndiaye goldi mudum kale kubal ben haralleebe e ben be ganda ko yubinobe jewte e jandiyan ko be fofen jettama jarnama kono kadi en jetti mo ganda kan woni Alaji Abdoulaye Wolle Ndiaye lawol dimul baddo ngal badal patam lami wal so hokkudi Madina Gunas fulbe kala odo galle mo ganda ko galle patam lami jidun non ko di ko ngudi ngudirten ko yu tiodo robindo jayndeji odo nyalaw ma hande adi mene jayndeji ko jango sallahu alaihi wasallam do jabi ne gasa mawn kutindirdo e Aishata Ndiaye yo Allah hokken hawrde sahaji goddi on jarama KP ari tekkinde posoji mon onon yidbe moftude e hutrade kopreji mon tiadele mon gasi halabi cerra ya play store wala google play mbada telecharger KP keba application ma posma tekka kopreje pofta KP ngande ko kanyum buri webde do e der leedi senegal to banginel dugol kalis hay mbudo ayobata tirade kalis hay mbudo ayobata mbele KP ko don haadi mbien ala so tawi ko otoma jogida a ari e station ngaji EDK a sodi gasoil do pono da yobde ujnere kala ko temedde jenay mbudu njobata wala nadda ko boutikaji amen low price kala ko cioda njobirda KP ene jogi ko ustantoma to bangi ganyari posma wala ko jollof chicken cioda fof ene jogi ko ene ustonoma KP ina tawe e der reseau ji mum din station ngaji EDK gonde der jokli Senegal kala e kubal wat telecharger KP njeya horema njeya jawdima mbem na ngurndamma